Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi kadi huccite moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan goto fo salminama e inde kono kadi on manama e jettode ɗum noon bandiraɓe no mbiru gonɗi tan Amadou Moussa Anne nana yewnomi ha joni walla mbiyen tan mi o yewni plateau o ɗum ɗon noon bandiraɓe Amadou Moussa noon hanki mi yi e commentaire uji namdoto woto Amadou Moussa noon ko jaado toon to diwan mo Matam walla mbiyen tan to gangel Cheikh Moussa Anne ko toon Cheikh Moussa Camara ay ano nawari kam gangel Cheikh Moussa Camara ko toon Amadou Moussa yehi ne woni tan e département mo Kanel e commune mo Horkoƴere ɗum noon bandiraɓe en batta tan sona wiide mon walla arande mon hande ko ɓuri tengtude e nder jayndeli meɗen hande noon e rapport mo IGO mataw tan ko kañum woni ko ganda ɓuri tengtude e nder jayndeli meɗen en batta sona arde hen joni joni caggal nde ganda en juurima serenɓe men no feewi e ñagade ɗumen duwaw ɗum noon bandiraɓe en batta sona arde e ko fayi tan e roɓɓindu jayndele meɗen gudditiren e jayde Le Soleil noon ande ari tan koye rapport mo IGE no jayndeli goɗɗi ɗi gardi hen ni oɗon rapport noon kanko woni président Macky Sall o addi hen konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi e wiide makko tan kala ko ganda rapport o holliri ɗum kono kadi kala poɗɗo rewede ma rewe caggal ɗum ɗon noon ko ganduɗa ko gartame nder leydi meɗen Sénégal woni banggal tan kuɓɓam ndelam walla ndelam kuɓɓam ɗum ɗon noon ina wiye pétrole ɗon noon e nder leydi meɗen omo ganda konko woni tan Jero Mousser woni directeur mo BP Sénégal o wi tan yette pétrole o kala ko ganda yette yaltini ɗum ma nogas ƴettuɗa foof yete capanɗe jeetati ɗi naate nder gartam leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko ɓooyani haydara wonata koye nder jayde Soleil tawete caggal jayde Soleil noon gareten koye quotidien le quotidien noon ha joni tan ruttiti koye rapport mo IGE o noon ene addi ɗo joni tan caɗele walla mbiyen holliti hewɓe ɓe ganduɗa yete mataw tan yete gestion moɓe yarani noon ha woro mana noɓe liggortono ni labtani no foti labtude ni ɗum noon woni ko rapport o holliti ko kono gardiɗo leydi ndi wi tan ko kañum kala ko foti waɗede hen yo waɗi hen ha no hannirta ni saabu ko ɗum tan nawrata leydi yesso ɗum ɗon taweten tan ko e nder jayde le quotidien ɓe ganda noon kamɓe goni G7 e G20 kamɓe ha joni koye grève tan ɓe goni ɓen noon ko tan joguiɓe banggal jangde nder leydi meɗen Sénégal aɓeni jokki noon hofde juuɗe mabɓe ɗo e nder leydi meɗen ha tan saabi école aji hen kewɗi janggoyani ɗum noon ko caɗele mabɓe tan walla namde ganda eɓe namdo ɗum laamu ngu caggal le quotidien gayeten koye jayde enquête noon ha joni tan ari koye losko e walla mbiyen titre muɗum wi hande ko Macky face à ces démons woni tan Macky Sall huccodire ko ganduɗa yete mataw ko tan koko ɓuuri ɗum doole walla yette ɓurɓe ɗum doole ɗum noon woni tan e jayde enquête so udditama ma tawe nder hen saabu wi tan ko kanko gardiɗo leydi ndi kala ko rapport o holliti tan yoɓe mbat hen ko walla kala ko namdi yo waɗe hen hano hannirta ni Moustapha Cissé Lo ne kañum ne ɓe mbi tan ko kañum holliri ne sekani omo ganda kañum woni Moustapha Niass ha tan ko suuti konnguɗi ganduɗa ko konnguɗi ɗi belani nande fawi ɗum e dow Moustapha Niass mo ganda kañum arditi suudu sarɗiji leydi meɗen ɗo e nder Sénégal caggal ɗum ne ko jayde Walfadjri ha joni yaɓɓi koye gon felo artude tan wiide Moustapha Cissé Lo yette holliri e tikkere muɗum faade tan e ɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe sara gardiɗo leydi ndi kono kadi o woppani hay lawol gotol mo ganda konko woni
gardiɗo suudu sardiji leydi meɗen Sénégal ɗum noon gardiɗo leydi ndi rutti ha joni tan e jayde Walf Quotidien wiide tan yete rapport kala ko holliri e ko ganduɗa yete koko niɓɓiru e no yimɓe liggortono walla no mbaɗitano gueɗe gartam nder leydi meɗen yo pawe juuɗe walla tan yo losko waɗe hen ha kala ko ganduɗa ne foti tawede hen kone foti addede hen adde hen ha no laaɓirtani jayde l'observateur gareten jayde l'observateur noon kañum arti tan koye coronavirus woni rafi mo ganduɗa ne wodi toon to diwan mo Chine walla mbiyen tan to Wuhan toon noon walla Wuhan ɗon to diwan mo Chine noon oɗon rafi ne hulɓini ɗo joni yimɓe walla mbiyen ne hulɓini aduna foof ɗum noon saabi tan woni hen ɓe ganda wonnoɓe to diwan mo Chine gartirama ɗo e nder Sénégal kono kamɓe jayde l'observateur ɓe gari koye banggue goddu woni banggue gartam ganduɗa yete ina wawi addande ɗum nder leydi meɗen Sénégal walla mbiyen ma yete addu hen caɗele seeɗa saabu ina anda kala ko ɓuuri hewde e nder leydi meɗen ummoto ko toon to diwan mo Chine naata e nder leydi meɗen o ɗo rafi so waɗi ha hewɓe kuuli yaade walla artude e nder leydi ndi ma wot ko ganda e banggal gartam ma addu hen caɗele banggal gongal kay ɓe ganda ɓe mbaɗi hen losko woni Coumba Kane biyanoɗo ɗo yete ko gujjaɗo walla yeehi nawama ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi hen losko jiɗɗo ande kala ko ganda ete nani hen konngudi ɓe gaddi hen beele ko gonga walla wona gonga nani e nder jayde l'observateur ine tawe nder hen goɗɗo noon ko Madior Diouf mo ganda wonino ɗo yete leader mo RND walla gardinoɗo RND kanko noni wiide makko tan ɗo e nder leydi meɗen Sénégal manda mo gardiɗo leydi ndi mataw tan ine foti ittede limite o walla wiyede tan ko ɗo haaɗi ɗum ɗon noon kala mo ganda kone wawi wonde gardiɗo leydi waɗa présenté o hano hannirtani walla hano yiɗiri ni heddo ɗum noon e juuɗe sénégalais ji walla mbiyen juuɗe askan leydi meɗen ha joni e vox populi noon hande ari koye ko ganda ine hawni woni ngel ɗo cukalel diwel ganda dañi tan ko duuɓi 4 wiyete yana e dow mum toon to diwan mo Parcelles unité 25 ha joni tan e nder jayde vox populi kanko gardiɗo leydi ndi kadi e konngudi ganda o addi ɗum e ɓeɓe ganda kamɓe goni wonɓe toon to Wuhan toon to rafimo coronavirus o woni to diwan mo Chine o wi tan ko Sénégal ala taw doole addoyde Sénégal naɓe wonɓe toon ɓe ɗum ɗon noon maɓe mbat hen gueɗe mabɓe e kadi kala ko ganda eɓe mbawi ɗum gam tan noɓe mbaɗi haɓe daña doole e tan no ɓe gaddiro e ɓiɓɓe leydi hedɓe toon to diwan mo Wuhan to yete ha joni tan bandiraɓe keddotoɗen koye roɓindu jayndeli meɗen e Dakar Times uddata roɓindu jayndeli meɗen ni Dakar Times noon hande ari tan koye mataw rapport mo ganduɗa holliti toon to port autonome mo Dakar ene foti tan waɗede losko saabu yete o bo ganduɗa woni gardiɗo ɗum ni wiye Aboubacry Sidikha Bey ɓe mbi tan ko sehil gardiɗo leydi meɗen Sénégal kanko noon omo tan mataw darni immeuble ɗo joni gam tan yete wadde toon ko gadduɗa ko kañum wiyete direction générale mo port ɗum noon saabi tan ɓe mbiyete ko wayni ko milliard uji kewɗi ina naata hen ne foti dartinede caggal nde ganduɗa rapport o yalti tene addi e caɗele e hewɓe ɓe ganda no jogori banggal gartam leydi meɗen yarani noon ɗum noon uddata roɓindu jayndeli meɗen bandiraɓe en batta sona arde tan e banggal gongal walla mbiyen udditen e ɓoore wonde e bangal tan ha joni yete ganda kañum woni fait divers walla mbiyen gueɗe rendo bangal gueɗe rendo noon hande no mbiruɗen joni ni e vox populi hande titre muɗum ko hen gareten e bangal gueɗe rendo ina ƴewtinda tan guel ɗo cukalel ganduɗa dañi tan ko duuɓi 4 e seeɗa walla mbiyen duuɓi 4 e feccere kangel noon yana e dow mum te jando e dow mum mataw tan dañi ko tolne duuɓi 20 ɗum noon woni tan ko hitande fuɗɗi e joni ko sukaɓe 4 walla ko ɓuuri ɗum yete ƴewtidama janama e dow mumen mbaɗa violé ɗum noon saabi tan yete
ɓe ganda kamɓe goni jayde vox populi waɗi hen losko e wiide tan ko wayni ina foti ummede ha woro ɗum noon yette bandiraɓe mataw tan hande somi haalino hami yettima ɗo tan tottanmi ko banam gorko Amadou Moussa Anne kono hande mi yewama e plateau ɗum noon bandiraɓe ina ƴewtina gueɗe baɗe ni nde heewe e nder leydi meɗen ko wiyede yo sukaɓe ndene walla holno watte hay goto anda saabu hande a jogoto ɓiye a anda no baddata e mum walla mbiyen ɓerde ma deƴata so yalti ɓerde ma deƴata sa yalti ɓerde ma deƴata ɗum ɗon noon te neɗɗo wawa kala ɗo yahata ƴetta ɓiyum nawara walla ƴetta ɓiyum tan tottira weeɓani so neɗɗo ne yaha wawi woppude tan ko caggal muɗum walla woppa sukaɓe muɗum nder galle mumen kono so yeehi hande ha ko wonɓe e nder galleji ɗi ƴettata sukaɓe ina jana e dow mumen ɗum ɗon ne hande ina adda caɗele ina muusi seeɗa ɗum ɗon ha joni tan ko wiide on walla tan wiide kala mo ganduɗa yete ko ina jogui cukalel muɗum walla mbiyen sukaɓe meɗen yen ɓuur ɓeydude tan rende saabu weeɓani hay rende tagani dandude tawde hande ko mawɓe ƴettete gujje nawe jane dow mumen sako cukalel ganda ko mominti anda haydara kala ɗo goppuɗa ɗum ko ɗon tawtata ɗum walla so yeehi anda artude so joɗima anda ummade ɗum noon ina muusi saka noon cukalel duuɓi nayyi ala ko andi hande dañɗo duuɓi nogas loowi hakkille ina foti rentade walla mbiyen so tawi sellani jinnaɓe ɓene won banggal yoɓe ƴewtinto sukaɓe saabu ko heewi ina kewa e nder galleji ko suuɗo addata yetto ɗo fotani yettade walla adda caɗele ganduɗa yete ina wawno wasde saabu cukalel duuɓi nayyi walla duuɓi tati walla duuɓi 5 ha duuɓi 10 sa yene dow mum a bonni feere muɗum kono a bonni feere jinnaɓe muɗum saabu ina nanga ɗum addana ɗum ko ganduɗa ko probléme psychologiquement ma nangu cukalel ngel addana ɗum caɗele ganduɗa ha mawna ha jogoyo galle muɗum ko way noon yawata ummatade e hakkille muɗum saabu ko boneli ganda heddoto koye nder hoore yo sukaɓe jewtite no feewi yo sukaɓe ndenete kono woppide tan cukalon ndewon cukalon goron hande hay cukalon goron ni woni ko ganda yete daɗani dandani saabu a yiyat cukalon tokoson ganduɗa goppitte koye nder galleji goppide cukalon goron tan gorko yanayi dow cukalel gorel saabu hande viol woppani debbo woppani gorko so neɗɗo wi viol hakkillaji fof jahanno koye debbo kono so yeehi ha hande so viol wiyama wiyete ko beele ko ɓiye ko gorko wonno walla ko debbo ganden hande adunaji ɗi jiiɓima no te ko ganduɗa yete wona lawol yo jingnaɓe ɓurata tan yewtide e sukaɓe ko heddi ko noon min goppittu ɗum e moon e commentaire uji moon haqqillaji moɗon amini paɗa ɗum e commentaire uji ɗi bandiraɓe ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jaydede moɗon ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ko Aissata Ndiaye wonno ni huccite Ndeye Fatou Massaly e banggal caméra o ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi.